Bisimilla. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعجبه التيمن في شأنه كله، في طهوره وترجله وتنعله. متفق عليه. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori o juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo wonuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fof, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, yo Allah jokkin en kan diina. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo, o addi ɗo hadiisaaji tindinayɗi wonde fuɗɗorgol ka ñaamo, ko ɗum ɗon woni sunna. Si tawi ko huunde wonaande e waɗeede, tawi ko waɗirtee ɗum laawi ɗiɗi, naa nde wootere watto, waddataako ko bee ɗum ɗo waɗoo, so ɗum ɗo waɗoo, haray ko ñaamo ngol taho attetee waɗaneede. Si tawi e yewti en, si tawi ko jonnugol, tawi ko juuɗe ɗiɗi, ko junngo wooto jonnirta, ko yaa jonnir ñaamo ngo. No woodi ko jonnirtee, hara ko bejuɗɗi ni, si tawi ko teddi, a ƴetta ko teddi jonna goɗɗo, ko junngo wooto townata ɗon, ko juɗɗi ɗi ɗino. Kono si ko huunde foygitin, tawi ko junngo wooto jonnirta, ko yaa jonnir junngo ma ñaamo ngon. Ko non kadi jaɓugol ngol, si tawi ko wooto waawɗa jaɓirde, ɗa waawi jaɓirde wooto, ɗum ko yaa jaɓir junngo ma ñaamo ngon. Ko lintan en ɗo piiji bus ko tawata e ɗi wondataa nde wootere, ko yaa waɗ ɗum ɗaa haa gayna si waɗaa ɗum ɗaa. Aray, o lintanno en wano ka salligagol, tere goo, ɗe lowdataa nde wootere, juuɗe ɗen e koyɗe ɗen. Ɗum noon ko yaa fuɗɗor ɗum ɗaa, sakkitoraa ɗum ɗaa, on tigi fuɗɗor ñaamo ngol. Ko noon ka lootagol lonngol, ko noon ka taamagol, ko noon ka ɓornagol concol ngol. Si tawii ko koyɗe ɗen wona e ɓornade maa ko juuɗe ɗen, ɗum ɗon ko yaa atto ñaamal ngal e ñaamo ngol. Ko noon ka paɗe maa kuffuuje ɗen e naatugol ka juulirde. Ɓay naa koyɗe ɗiɗo naatata nde wootere, ko wonngal naata, si wonngal naata, ko ñaamal ngal attee naadeede. Ko noon kadi ka gosagol, ɓay on ko nokku o fuɗɗorta, ko yaa fuɗɗor tuɓɓugol gosordu ndun ka senngo maa ñaamo. Ko noon si ko waɗugol kale ka gite muuɗum, maa sintingol lekki ka gite muuɗum, a sintintaa nde wootere. Ko yaa sintin e ndee ɗon, sintina e ndee ɗon, fuɗɗor ñaamere nden. Ko noon pennitugol peɗaali ɗi, peɗaali junngo ngon, a fuɗɗotaa hay si ko goɗɗo on ma pennitude, ko bee o fuɗɗora wonngo, yo o fuɗɗor ñaamo ngon. Ko noon kadi si ko femmbugol e sunsunngooji ɗin ɗoo, a ittitataa nde wootere, ko yaa fuɗɗor nokku goo, yaaraa non haa gayna, fuɗɗor ka ñaamo ɗoo, naɓiraa non ka nano. Ko noon si ko femmbugol leeɓi leñorki ɗin, a femmbirtaa ɗiɗi ɗino nde wootere, fuɗɗor ka ñaamo. Ko noon si ko femmbugol hoore nden, ko bee fuɗɗora senngo, non naɓiraa non haa gaynoya, fuɗɗor ka senngo ñaamo. Ka salmingol ka julde, ɓay ko yaa waɗ ni, waɗaa ni. Wota attor waɗde ni ka nano si waɗtaa ka ñaamo. Fuɗɗor taw, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi," naɓiraa ka senngo ñaamo, non si naɓiraa kadi ka senngo nano. Ñaamugol ngol, yargol ngol, salmondirgol ngol, memugol hayre e ɓaleere nden Makka, yaltugol ka hurgo, e ƴettugol ko woni e junngo goɗɗo, e jonnugol goɗɗo, Ɗii ɗoo fow ko ñaamo ngon haana huutoreede. Ñaamo ngon ñaamirte, ko ngoo ɗoo yarirte, ko ngoo salmondirirte, ko ngoo memirte hayre ɓaleere nde. Ko koyngal ñaamal ngal attoto yaltude ka hurgo. Junngo ñaamo ngon jonnirte, ko ngon jaɓirte. Ɗum ɗoo fof o yewtiino en ɗum ɗoo. Amma nano ɗum, ko piiji ñidduɗi, piiji salteeji ɗin, ko ɗum kanko kadi ko ɗum ɗon, wano ñittagol ngol, ko ngol ɗon haana ñittoreede. Fittagol ngol men, naatugol ka hurgol, koyngal nanal ngal haani heedugol yeeso. O yewti en ɗum ɗoo. Jooni non himo addande en dalilji ɗin. O addani dalilji ɗiɗi ka Alqur'aana e darsu men feƴƴuɗo on. Amma ka maakuuji Nelaaɗo, ko tindinta wonde ɗii ɗoo fow ko haani kon ko ñaamo ngon attorte, maa ko ñaamal ngal attorte, maa ko senngo ñaamo ngon attorte. E hino ɗoo hadisaaji ɗin, o hadisa ɗoo ko kanko watti 720, mbi deftere nde fuɗɗa janngeede. Ko neene men Aisha radiyallahu anha, sonnaajo Nelaaɗo on, ko kanko filli oo ɗoo hadis, qaalat, o maaki, kaana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah on laatinoke, yu'jibuhu, no haawa mo, yani no wela mo. No jooni, haada yu'jibuni, maana ɗum ɗoo no wela mo. No welaynoo mo, welgol ŋalɗingol, attayammunu, ñamɗinagol, fuɗɗorgol ka ñaamo, fi sha'nihi kullihi, fii makko on fow, kala ko wattee, tawi ko nano waɗirtee maa ñaamo, maa ka fuɗɗortee, ko telen ñaamo ngon, ko ɗum welaynoo mo. O wi'i, fii tuhurihi, ka laaɓal makko, laɓɓintinnagol ko salligiba, ko lonngal, ko taamamuyee, fow no welaynoo mo, himo yiɗunoo fuɗɗorgol ka ñaamo. Wa tarajjulihi, e peeñagol mo ngol. Hay peeñugol ngol taw ko ka ñaamo ɗoo watti o peeñude, hay peeñirata hoore nde, nde wootere fow nii, fippu nde wootere. Ko yaa peeñu senngo, nii naɓira senngo senngo. Kono ñaamo ngon ko fuɗɗoraynoo. Wa tana'ulihi, e paɗinagol mo ngol, wattagol paɗe ɗen, ɗum kadi ko ñaamal ngal wattunoo wattaade, so watto nanal ngal. Muttafaqun alayhi, no fotta e sellugol o hadis ɗon. Nelaaɗo, telen ñaamo ngon ko ɗum ɓurannoo mo e ɗii ɗoo lintaaɗi, e fiyaake makko on fow. Hadis ɗimmo on ɗoo, kanko watti 721. Wa anha, fay ngitta e makko, kanko neene men Aisha radiyallahu anha, qaalat, o maaki, kanat yadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al-yumna li tahurihi wa ta'amihi. Laatinoke sookewo Nelaaɗo ñaamo ngon, ngon ɗon ardinaa fii laaɓal makko ngal, ɗum woni salligi on, lonngal ngal, taamamuyee on, wa ta'amihi, e ñaametee makko on, si mo nafaade kadi, maa himo yarde, ɗum ɗoo fow ko sookewo makko ñaamo ngon, ko ngoo ɗoo ardi, ko ngoo ɗoo gollata ɗum. Wa kanatil yusra, laatinoke sookewo makko nano ngon, li khala'ihi, ko fii hurgo makko ngon, ka weddagol. Khala ko weddagol nde wonnoo, on nde on tigi no yaha toon, sago mum hara wondaa e gooto. Kono gollitiraa ko waɗoytee toon kon. Ko ɗum ɓe inna tasmiyatu al mahalli lil haali. Nokkuure nden innitiree ko waɗetee e nokkuure nden kon. Enen ko wiyeten ko ɓaawo mo. Kaari no wi'ee ɓaawo mo. Kono ko honɗum faandaa ɗum? Ko ko waɗetee toon kon. Mo yahi waɗugol ko waɗetee toon kon. Wa ma kana min adhan. E kala ko tawata ko ko yowndiri e ko ñiddi e soɓe. Ɗum noon ko nano ngon. Hadisun sahih, hadis on imo selli, rawahu Abu Dawud wa ghayruhu bi isnadin sahih. Cheikh Albani kadi o maaki ka Sahih Sunan Abi Dawud, hadis on imo selli. Hadis tammo on ɗoo ko kanko watti 722. Wa an Ummi Atiyata, ittama Ummu Atiya radiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qala lahunna fi ghasli ibnatihi Zaynab radiyallahu anha. Ummu Atiya, Himo tawanoo e lootunooɓe o geɗal Nelaaɗo wi'eteeɗo Zeynab, fewndo ko faati. Nelaaɗo maakanno ɓe fewndo ko ɓe lootata mo, ko ɓe fewnata mo. Nelaaɗo maaki, "Ibda'na, fuɗɗoree, fuɗɗoree bi mayaaminiha, ñaamooji makko ɗin, ñamɗe makko ɗen. Telen senngo makko ñaango, senngooji makko ñaami ɗin. Wa mawaadi'il wuduu'i minha, e nokkuuji salligii makko ɗin. Fuɗɗoree lootugol ɗum, senngo ñaamo ngon. Fuɗɗoron ka salligagol, nde ɗon salliga mo, fuɗɗoron tere ñaamo, taway ko tere ɗiɗi, fuɗɗoree ka ñaamo. Ka lootugol ngol, nde on loota mo, fuɗɗoron kadi ka senngo ñaamo." Muttafaqun alayhi, hadiis on fotta sellugol mum. Ɓay Nelaaɗo yamirii ɓee ɗoo sonnaaɓe wonɓe e fewnude geɗal makko on, yo ɓe fuɗɗor e makko on, kanko ɓanndu makko ndu fof ka senngo ñaamo. E tere salligi ɗen kadi yo ɓe fuɗɗor ka senngo ñaamo. Holli wonde ko ɗum ɗoo moƴƴi, ko ɗum ɗoo haani. Nelaaɗo yamirtaa sinaa ko moƴƴi kon. Kala ko o yamiri, anndu ko non ɓuri moƴƴude. Hadiis nayaɓo on ɗoo, kanko watti 423. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ittama e Abu Hurayra, yo Allah weltano mo. Anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nelaaɗo Allah on maaki, "Idha nta'ala ahadukum," si goɗɗo e mon paɗinike, maana wattike paɗe, "falyabda bil yumna," maana si goɗɗo e mon ari wattagol paɗe, yo fuɗɗor ñaamal ngal, yo fuɗɗor koyngal ñaamal ngal. "Wa idha naza'a," si himo ɓortaade, "falyabda bil shimal," yo fuɗɗor nanal ngal. "Litakunil yumna," o tentini ɗo, anndi ɗo so hatti ɗo tubaare gasa. So hattini ɗo wonde ka ɓornagol paɗe, atta ɓornagol paɗal ñaamal ngal. Ka ɓortagol, atta ɓortagol paɗal nanal ngal. Ɗo no gasata, kono o tentini kadi fen o inni, "Walitakunil yumna," yo wonu ñaamal ngal e koyɗe ɗen ɗiɗi, "awwalahuma tun'alu," hara ko ngal attotoo e kanje ɗiɗi paɗinagol, wattagol paɗe ɗen. "Wa akhiruhuma," ko sakkitoo e majje koy, kanje koyɗe ɗen ɗiɗi, kangal, ngal ɗon kadi wona sakkitoo ngal e koyɗe ɗen ɗiɗi, "tunza'u," ɓortegol. Ɗum ɗo fahin ko tentingol, yaani yo wonu ñaamal ngal, koyɗe ɗen ɗiɗi, ñaamal ngal, kangal attotoo ɓornaade, kangal sakkitotoo ɓortaade. Nde wonnoo ɓornagol paɗe ko teddungal, ɓay ko teddungal, ko ñaamal ngal haani attaade heɓude teddungal ngal, ko kangal kadi handi e sakkitaade ɓooreede teddungal ngal. Kono so on wattanii yila, julɓe heewɓe ka wattagol paɗe, ɓe tefataa ko hongal attetee watteede, ko hongal sakkitee watteede. Hewti ɗum warat ka yaltugol ka juulirde ɗo, buy no falja. Ko honɗum waɗi? Jooni ko haani attaade yaltude, koyɗe ɗiɗi ko haani attaade yaltude ka juulirde, ko koyngal nanal ngal. Kono na kangal haana atteede watteede. Jooni buy si attorii nanal ngal yaltingol, ɗon ɓe hawrondiri e sunna. Kono wattagol ngol, ɓe atto wattagol ngal ɗon kadi, ɗon ɓe lunndike. Woɓɓe atto yaltinde koyngal ñaamal ngal, ɗon ka yaltugol ɓe hawri e sunna. Ka yaltugol ɓe woopi sunna on, ka wattagol ɓe atto, ɓay kangal atti yaltude, direct ko pettuwal, ɓe yaltina ngal tun, ɓe reppa ka paɗal. Ɓe lunndike ka yaltugol, ɓe hawrondiri ka ɓornagol. Oɗa lunndike, o hawrondiri ka yaltugol, o lunndike ka ɓornagol. Jooni non ko honno watta fii ya hawrondiri sunna ɗin ɗii non? atti yaltinde koyngal nanal ngal, kono cippaa ka leydi, maa cippaa ka hoore paɗal, hara ɓornaaki ngal. Haa yaltinaa koyngal ñaamal ngal, fuɗɗoraa ngal ɗo ɓornagol. Ɗo hawrondiri e ɗiɗi ɗino. Kono buy haray no hawji wattata e fit. Ko koyngal ngal, taw ngal ɓuri ɓattaade dambugal ngal, o ko ngal ɗon atto yaltugol. Ka ɓornagol, ko ngal on tigi ɓurngal ɓattaade paɗal ngal, o kadi ko ngal ɗon attote ɓorneede. Ko wiɗen kon no waawi goɗɗo inna moodi ɓe no fiddi, ɗi ɗum kadi ko honɗum? Ko sunna ni. Fay ko sunna. Kono si a waɗi no wela Nelaaɗo, Nelaaɗo yamir ma. Kanko ko noon o gerdayno. Tan inɗa heɓata baraaji si a waɗi ɗum. Wallahi heɓay baraaji. Kala ko waɗɗa. Hay si an hiɗa sikka ɗum no fanɗi. A taway ka Allah kan ɗum fanɗa, o yoɓete. E kadi, Allah subhanahu wa ta'ala kanko na wiide, o yamiri en ko en waɗu e dewe. Wona wondema ɗum no ayni mo fuɗɗi goɗɗum hara ko si en ɗuɗɗini haa o waawa timminoyde ɗum ɗon. Projet makko on timma. Na wondema no lellani mo fus. Ko ɗum waɗi no waawi hara ko ko a sikkata. Ko a wattanayi lay muɗum. Waɗa ɗum no wela Allah, Allah hemi yaasike ma fof. Se kanko na wondema o alaa haaju e gonɗe e rewde ko. Ko ɗum waɗi tawi ɗum ɗo no janɗi, yo mi wakkilo, ɗum ɗo no fanɗi, yo mi terto. No gasa ko ko yawtoɗa wiya no fanɗi ɗon, hara kono no ɓuri hittude e makko. Tan tawon tigi, lan maaki, "Wala tahqiranna minal ma'rufi shay'an." Moƴƴere, wota yaw hay fuy. Ta yaw dey moƴƴere. Ko fanɗi o, ko fanɗi, na, no ɗum ɗo moodi terto ɗum ɗo kadi. Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta sellugol mo. Hadis jowaɓo on ɗo, ko kanko watti e 724. Wa an Hafsata, ittama enen min Hafsa radiyallahu anha, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kana yaj'alu yaminahu li ta'amihi wa sharabihi wa thiyabihi. O maaki kanko Hafsa, sonnaajo Nelaaɗo on kadi, fayin ɗo ko sonnaaɓe Nelaaɗo ɓe ɓuri fillaade ɗo, parce que ɓe ɓuri en anndude fii ngurndan makko kere kere jannda. O wi, tabiti wonde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam kana laatinoke, yaj'alu himo waɗa, yaminahu sooke o makko ñaamo ngon, li ta'amihi fii ñaametee makko, nafakka makko on, wa sharabi e njaram makko ɗan, wa thiyabi e ɓornateeri makko ni. Ɗum ɗo fof ko ñaamo ngon o attuno waɗa. Ko ñaamo ngon o gollirayno ma ko ñaamo ngon o attu waɗande. Wa yaj'alu yasarahu, o waɗa nano makko ngon, lima siwa dhalika, ko wona ɗum ɗo kon. Kono e hadith Aisha oya no ɓattondiri ko gootum. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayruhu. Cheikh Albani maaki, hadith on imo selli. Hadith jeegaɓo on ɗo, kanko watti 525. 725. Wa an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala, ittama e Abu Hurayra, yo Allah weltano mo, Nelaaɗo maaki, "Idha labistum, si on ɓornoto, wa idha tawadda'tum, e si on salligoto, fabda'u, fuɗɗore, bi ayaminikum, ñaame mon ɗen." Si a ɓornoto, tawi ko tere ɗen wonɗa e ɓornude, atto ɓornorgol teral ñaamal ngal. Si a salligoto men, ko tawata ko tere ɗen ko ngal ɗa waɗe, si ngal ɗa waɗe, fuɗɗor ñaamal ngal, no wiɗen noon naane. Hadisu sahih, hadisu imo selli, rawahu Abu Dawud, at-Tirmidhi bi isnadin sahih, Cheikh Albani maaki Sahih Jami, hadisu imo selli. Hadis jeeɗiɗaɓo on ɗo, kanko watti 726. Wa an Anasin radiyallahu anhu, ittama Anas bin Malik, yo Allah weltano, weltano sahaba ɓen fof, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ata Mina, Nelaaɗo ari Mina. Fa atal jamrata faramaha. Ɗum ɗo ko ka hajjatul wada, ka hajju. Nelaaɗo ɓay iwtoyi Muzdalifa, o ari o hewti Mina, o ari ka jamaraare, Jamratul Aqaba. Faramaha, o bugii nde kaaƴe ɗen jeɗɗi. Summa ata manzilahu bi Mina. Refti noon o ari ka werde makko Mina, ka o weeri ɗon. Wa nahara, o bori. Ana o tufi ngelooba mba o addi fi layya mba, o hirsi. A anndi, ngelooba kañum wonaa e walline hirse wano nagge. Kañum ko e tufe ka lubba ɗo, tufiree ni, tufiree ni, tufiree ni. haa yana. Summa qaala lil hallaaqi, refti o maakani noon femboowo on, o maaki, khudh, ƴettir ɗo, ƴettir ɗo, fuɗɗor ɗo. Wa ashara ila janibihi al-ayman, o sappori ka sengo makko, sengo hoore makko ñaamo, ka sengo ñaamo ɗo. Summa al-aysar, on tuma to wi yaara noon ka sengo nano. Summa ja'ala, on tuma to fuɗɗi noon, yu'tihi nnaasa, himo jonna ɗum ɗo yimɓe, himo senda sukunu mum. Sukunu makko ɗum, o senda ɗum hakkunde yimɓe, yimɓe ƴetti ɗum, barkinori. No dagi. Batteeji Nelaaɗo ɗin, ko iwi e ɓanndu makko ɗum kon, ko mari barke, no barkinore. Ƴiiƴam makko ɗam, no barkinore. Salligi makko on, no barkinorayno. Ɓe cippirayno gere mownaaɗo fii hendagol batte ndiyan salligi Nelaaɗo. Ko noon, ɓaawo o fembike ɗoon, o yeetino femboowo o Abu Talha, o woni senditano yimɓe ɓen. Yimɓe ƴetti, o ɓe ƴetti, woɓɓe heɓa ɗiɗi, cukuli ɗiɗi, woɓɓe tati, ko hakkunde jama. Ɓe mara. No waɗi barki. Sukunu makko nanndaa e sukunu enen luttuɓe ɓen. Ɗum ɗon noon, wonta karamokooɓe yetta so ɓen ƴetta ɗum ɗo dalil inna awa, menen kadi ɗo karamoko amen. Awa, si tawi ɓe fembike, men ƴetta e sukunu ɗum, men barkinora, ɗum waɗa ɗum, men naɓa ka garankeeɓe, ɓe ño'a, ɓe waɗana men ɗum teebeewol, ma baakanwol, ma talkuru, men faloro ɗum, no gasa ɗum, haray ɗannda e men ma okkora en. A gooto. Kono ɗo, ngal dambugal ɗo, shirku ardanii ɗo julɓe ɓen moƴƴino ka barkinorgol batteeji yimɓe moƴƴuɓe ɓen. Ɓe yanñi dambugal ngal, ɓe ƴetti ɗum ɗo, ɓe inni, awa, ɓay Nelaaɗo waɗanaama sifa ɗum ɗo. Fii honɗum? Karamokooɓe ɓen ko kamɓe roni annabaaɓe ɓen, kamɓe kadi hayta ɓe waɗanee ɗum. Yehi haa tawi heɓugol batteeji karamokooɓe goo, ɗum wonaa huunde welnde fii. Batte tuutaaɗe maɓɓe ɗen, batte ka ɓe meemi ɗon, yehi haa hay si ɓe ari ɓe jogitike ni, njandi ma leggal ma miiru, ɗum woɓɓe ko ɗon arata loota ɗum ɗon e ndiyam, waɗa ndiyam, loota ɗum ɗon, lootoyo, wujo kañum e ɓeynguure mum nden fof. E ko batte maɓɓe ɗen, ko ka ɓe meemuno ɗon, ko ɗon men looti. Miɗo sikka ɗum ko ɗayna, woni wonde ko ɗum, ɗum alaa, ɗum no woodi, no woodi ka woni. Ɗum ɗo ko shirk, sikke alaa ko shirk. Ko ɗum waɗi sahaabaaɓe batteeji Nelaaɗo ɗin ɓaawo makko, ɓe barkinoraali few. Gooto yahaali inni ɓay ɗo haray ko ɗo o toolotono, kañum kadi yo ar jooɗo ɗon, ma o meemno ɗum ɗo, yonti ƴettu ɗum ɗon ara, fofa e muɗum, ma wuja e muɗum, ma naɓa ka galle muɗum. Shirku on ɗuuɗii ɗon ka barkinorgol haa feƴƴiti. Julɓe ɓen buy ko piiji reenaaɗi ɗin, ko ɗin fayda ɓuri hoolaade. Ko ɗum waɗi, so yii jooni on yimɓe yahii Makka, suudu Kaaba ndin, woɓɓe ƴetta e conci mum ɗin yaha fitta, mowla miiru suudu Kaaba ndin, fofa ɗon, fofa. Fofa e muɗum, ma ƴetta ɗum ɗon artira, fofa agada monda, ɗum ɗo awa, ɗum ɗo. Si Allah jaɓi ko ɗum ɗo arte. No waawi naɓana ɓe inna, ɗum ɗo he, ɗum ɗo, suudu Kaaba ɗum, suudu Kaaba ɗum ni. Hein? Mi nani wala? Ko suudu Kaaba ɗum ni. Ɗum ko ɗon, ko toon ɗum iwi. Na suudu Kaaba ɗum de. Awa yi kam batte. Ta ɗum ɗon ko barkinortee ɗum, ko wujetee ɗum, ko no gasa ɗum ɗon monde ɗon inne awa ko hattuma mi maayi wo ɗum ɗo hara ko ɗum ɗo heedata e ɓanndu an ndun nder. So a yii piiji ɗin a ŋalɗay, a ŋalɗay ɗi ɗum. Ɗum ɗo dagaaki, ɗum ɗo ko shirku few. Oɗo hadis muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin, e fillayee goo, lamma ramal jamrata, saaga o bugino jamratul aqaba on, wa nahara nusukahu, o hirsi ko o rewirta Allah kon telen ka neldaari, nusuk, ko layya on maa daabe hirseteeɗo fii dewal. Ɓaawo gayni ɗum, wa halaqa, o fembi, nawala al-hallaqa, o jonnuno, maana halaqa o fembi, o faala fembaade, nawala o jonni al-hallaqa femboowo, shiqqahu al-ayman, sengo makko ñaamo ngon taw, o wi, ko ɗo tuɗi sengo makko ñaamo ngon, tuɗani ɗum femboowo, fa halaqa, o fembi mo. Summa da'a Aba Talhata al-Ansariya radiyallahu anhu, refti o noddi Abu Talha, gooto e taakamɓe Madina, o noddi mo, fa a'tahu iyyahu, o jonni mo sukunu ɗum. Ko femba kon ka sengo ñaamo, ka sala makko. Summa nawalahu shiqqa al-aysar, refti noon o tuɗi, o tuɗani fembo on sengo nano ngon. Fa qala, o wi'i mo, ihliq, fembu. Fa halaqahu, o fembi mo. Fa a'tahu Aba Talhata, o ƴetti nun sukunu fahin o jonni Abu Talha al-Ansari. Fa qala, o wi'i mo, iqsimhu bayna an-nas, senditano ɗo yimɓe ɓen. Ɗo holli wonde ko ka sengo ñaamo fuɗɗorte. Holli wonde sukunu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, batteeji makko ɗin koko barkinorte. Holli wonde mo laamike, ko yo fonnu hakkunde laamateeri makko ndin. O wi'aano ɗum ɗo awa ƴettu, waɗa beru ma, ma jonna kaari e kaari. O wi senditan yimɓe ɓen. Senditan yimɓe ɓen, ay fof no hatonjini e muɗum. Ɗo, ɗum ɗo ko beru Nelaaɗo tun. Hatonjina, ni haana ka ɗum ɗo yanye haa tawa naatora e shirku ton. Wallahi, shirkuji no naatude ka barkinorgol, woni ko barkinorgol yimɓe, woni ko barkinorgol nokkuuli, woni ko barkinorgol piiji. Shirku ko naati e mum kon ko Allahu tun anndi. Ɗum ɗon fof alaa ko nafata. En torike Allah subhanahu wa taala, Allah okkor en finde sellude, okkor en tawhid selluɗo, o tabintina en e mum kadi haa mayden tawa e muɗum. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Kono ceernooɓe taaruɓe maytuno ɓe mbi ko feƴƴinta ko e fewna on tigi ɓe waɗa mo kasange, ko maa ɓe ɗaɓɓa kadi meetelol ngol ɓe takkora heen. On tigi yaata heen. Ɓeɗo lanndi wonde ko wano jooni ceernuɓe jogiiɓe meetelol, wiyete ko meetelol Alqur'aan. On tigi ceerni o taaranaama meetelol, si o maayi, o fewnaama, o waɗaama kasange, ɓeyna kadi meetelol ngol yo taarane meetelol Alqur'aana ngol o yaada e mum. Mi yi'aali moƴƴuɓe attinooɓe no waɗi ɗum de. Ma inna jooni karewol hajjugol yo yaadu e mum. Ma ɗum conci ihraamu ɗi o hajjirnoo ɗin, yo ɗin ɗon watte e kasange on. Ɗum ɗo fof nafata on tigi. Ko nafata on tigi o ko golle makko. Alqur'aana on ko o hunjinoo ko, o janngi, o huutori. Ɗum ɗo naa ka meetelol ɗon woni. Allah no mari ɗum. No ka compte bancaire makko. No wayi, e misal mum, no wayi jooni goɗɗo heɓa ɗo 1000 dollars, waɗa ɗi enveloppe. Awa noon o itta ɗi, o huutora, ma o okkitira, ma o maroya ɗi ka banque. On enveloppe ɗon, ka on 1000 dollars wonnoo ɗon, on enveloppe ko on nafata ma hannde kadi. Hein? Ko noon meetelol ngol wayi. Wonaa no Alqur'aan on tumbi. Alqur'aan mo o janngi on, maa mo o teddinno on fewndo ko o ceernata, ko o wanno ko sadakaaji ɗum, naa ka meetelol on tumbi few. Ɗum ɗon no nokku o naɓaama to. Idan hay huunde ko nafata alaa on enveloppe ɗon, so o faala yo hay huunde ko nafata alaa. Naam. Mi wi'a noon ka haala mi wona Imam Malik, ko mi waɗɗo ɗin batteeji on no filla Imam Malik, dolokke makko mo juulirayno juma on e iidi on, ɗin conci ɗo parorayno, waɗira ɗen dewe ɗon, o wasiyino e riwaya, vérifiable tawi mo selli ma sa sella. Kono miɗo anndi min, imo winda, Al-Qadi Iyad no eggi mo. O wasino o inni si o maayi, yo jeye e kasangeeji makko ɗin, e o dolokke ɗo, mo o parorayno, o juulira iidi, o parora mo, o juulira mo juma. Kono ko ijtihaadu min. Huunde ɗo, o anndi ko ɗum ɗo nafata on tigi, hay fus ɓeydata ɗum. Naam. Sonnaajo no lanndi wano ɓee sonnaaɓe jibinirayɓe ni si jombe, jibinayɓe jiidotooɓe hara ko e zinaa ɓe heɓi. Jooni non ɓen ɓiɓɓe maɓɓe, mawɓe maɓɓe neeɓe, si tawii ɓen no sella ko ɓe yanngotoo, ɓe okka ɓe kon, maa ɓe nawra ɓe hajju si tawii no dagii. Kamɓe neene maɓɓe. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen kono hara kaka biro maɓɓe en ɓe ne'a. Hara ko dewo ɓiɗɗo on ne'i. Jooni neene. Nii. Jooni non kon ko kamɓe ɓiɓɓe ɓen ɓe yanngotoo, ɓe faggitoo. Si tawii ɗum no daganii ɓe kamɓe sonnaaɓe jibinɓe ɓe. Woɓɓe lanndi jooni wano sonnaajo o heɓira ni ɓiɗɗo, hara naa e dewgal. Jooni non on ɗon ɓiɗɗo dewol ngol ne'a, kanko sonnaajo on, neene ɓiɗɗo on, e siɓɓe makko ɓen ɓe yanngoo ɓe ne'a boobo haa boobo janɗa. Wona suka golla non heɓa jawdi. Ko on suka okkorta yumma mum kon e kaawraaɓe mum ɓen, masalan e pati mum ka neene. Yani dewol makko ngol, maa o hajjinoya ɓe. Haray si ɗum no daganii ɓe, no dagii. Neene on kan, ko neene. Woni ko o heɓiri ɓiɗɗo on ko e dewgal, maanaa e dewgal, haqqee neene on no e hoore ɓiɗɗo on. Hay si naa e dewgal o heɓa. Ko waɗi ko neene, ko debbo heɓuɗo ɓiɗɗo ka dewgal muɗum, ko o tampata kon ka reeduyaagal, e ka jibingol, e ka muyningol, e ka dankagol, e ka sonja. Ko ɗum wona kadi heɓuɗo fattu, ko ɗum, ko ngal o rewata ka. Ko tew e tew. Ani haqqee neene wonɗo e hoore ɓiɗɗo fattuujo, e haqqee neene wonɗo e ɓiɗɗo heɓaaɗo e dewgal, ko gootum. Ko telen ka baaba ɓe serti, kono ka neene, ko ɗum waɗi, si ko ɓiɗɗo on maayi, neene on ronay. Si ko neene on maayi, ɓiɗɗo on ronay. Hay huunde ko setti alaa. Haray mo haani, kanko ɓiɗɗo on heɓiraaɗo ni on, wota o wi'i jooni ɓay neene makko na waɗi ko boni, waɗi bonki haa heɓii mo, jooni hakkitande mo alaa, woɓɓe ƴetta finkaari na, a hollay lan baaba. Na ɗum. Ko neene on tigi. Haqqee neene on no e makko ɗum ɗon, ko wannoo kon, ɗum ko hakkunde makko e Alla ton. Taw tefu ɗum, taw yeeynu. Ko woni o waɗi, o waɗanii mo toɓɓere ɓaleere nde waawataa iwde. Ɓay wiyataake hari ɗum kaari ko fattuujo. Ɗum ɗon alaa. Hari ɗum, hari on ko miskiino, hari on o feewa, hari on o laamaaki. Kono hari ko fattuujo, ɗum alaa. Kono ɗum ɗon ko hakkunde makko e Alla. Haqqee neene on no heddii e hoore ɓiɗɗo on, e so heɓii ko yo okkor mo, e ɓee ɗoo siɓɓe neene makko kadi dankinooɓe mo, ko yo yoɓtu ɓe ko moƴƴi kon. Wa hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan, hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan, moƴƴere no yoɓiree sinaa moƴƴere. Ɓaawo on, man sana'a lakum ma'rufan fa kaafi'uhu. Haray ko noon o haani waɗde, si o okkorii ɓe ko ɓe jaɓu, e ella alaa toon, si o wii o hajjinoya ɓe ko ɓe jaɓu, woni ko kanko yumma makko, woni ko siɓɓe yumma makko ɓen, wa billahi tawfiq. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Ɓe lanndi ko lanndal, haray tampingal ne Europe. Yaafo ɗon. Nde lanndi ɗo lanndal, maapingal men en Europe, haray ko suddi ɓen, buyno toon faalete jooni seedugol e moodiɓɓe ɓen fii yahugol heɓoya social. Donc, ɓe inna haray, ɓe lanndi ɗo docteur ɓe no Sénégal, ɓe ɗon inni wo hay sa ƴetti teŋeeji ɗin, a fiiri ko compte on ti, on ti hetti, o anni ke dewgal ngal lanni, haray lanni. Hekkitiiɗo, est-ce que julɓe ɓen si humii dewgal, haray ke no dagini ko keefeero waawa helugol ngal? Haray ko on non woni question o, inchallah. Question ɗo, mi fotno hara tan omo juuti, mi fotno ni ka université. Almuhim, problème ji wonɗi Europe ɗin, problème ji spécial. Musidɓe meɗen ɓe Allah jarribori wuurugol fewndo ka leydi portoɓe ɓen. Seeɗaaɓe ni, Allah hawrindinni, e tawa gorko on e ɓeynguure mum nden, hiɓe nanondiri, hiɓe faamondiri, hiɓe woni no Lislaamu wiiri ni. Ko seeɗaaɓe. maɓɓe taway dirti no lislaamu on wiiri non. Woɓɓe ko sonnaaɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen yaha ɓe tawa jooni hin Europe ton, sonnaajo waɗay ko faalaa woo. Gorko waawataa mo keerande. Tentinii wano telen ka ɓiɓɓe, si ɓiɓɓe no woodi, ɓay haray laamuuji ɗin ton social on ɓe wallitoto, ɓe yoɓay ɓiɓɓe ɓen. Woɓɓe goo ndaara mbele ndun jawdi ndun, ɗun waɗa haa kañun e moodi muɗun pooɗondira fii ɓiɓɓe ɓen yoɓetee kon. Gorko on haɓɓitoo heɓay ton geɓal, debbo on wi'a ko min tun. Ɗun no waawi yahude haa debbo on wi'a jooni, "Hee, min mi sortike hoore an jooni." Ɓay si tawii jooni en serti, haray ɓiɓɓe ɓen jooni mi hetti, ko ɓe heɓaynoo kon fof ko min heɓata. Woɓɓe goo tawa ko mawɓe mum ɓen tigi ga woni e wakkilde ɗum. Hee, wota jooɗo nii tun. Hee, wakkilo. Hey, ko an. A yi'aali kaari en, kaari ɓay o serti e moodi makko hannde, o daranino ben makko en, o daranino mawɓe makko ɓen ɗoo. Kan kadi mo soodi terrain Kuriya ɗoo, kan kadi o fuɗɗike ɗumannaade. O addani ɓe ɗo oto, o waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haqiiqa, yo Allah faabo en, enen ngol leñol, yiɗugol men jawdi ndi ɗuuɗi haa fetti. Alaa keerol. No jarani buy ko rewi, ka rewi mo, ka rewi, yo heɓu tun jawdi mum. Si ɓe pompii mo ɗum, o ɓanta ɓanno, o yi'a kanko, ɓe seeday ɗum. O yahay ka mairie maa ka justice fii yo ɓe seedu. Si gorko on noddi, awa dey haray noddi esiraaɓe mum ga, men faamondiraali. E ete no faamondiron, koni hey, on accay kan kadi o golla, on accay ɗum hey, ɓe mettere mo fii on, menen ɗo men ronku. O tawa, jooni ka lekki heɓoraynoo ɗon, jooni ko nawnaare woni e iwrude ton. E haa tawa alaa ko o waawi. Fuutoo mo few. Sonnaaɓe waɗooɓe ɗum ɓen no ɗuuɗi fodde ko mi woni nande ko. Buy no yahude, si wonoyi duuɓi 2, duuɓi 3, anndi naatiri ko e yaltiri ko e ton. Sonnaaɓe gono ton, yette sooɓe, yiɓe, ɓe kaldi, ɓe aray, ɓe conseilla mo, hee, menen ka men annoo ɗoo, ko nii o fuɗɗorno, kono min, ay, min jooni mi ñallay ka mi faala, mi yahay ka mi faala, jooni gorel alaa e tampinde lan. Goɗɗo keerantaa lan, hee, ɗoo ko liberté. Sa jooɗike ɗo, a wii ɗo jooni ko yaa wonu ley koyɗe moodi maa ɗo, awa ko ber ko heɓi o, o jonnu ma, o jaɓataa golla, a watta ɗum ɗo, ɗum ɗo. A luttay ɗo, on ɗo jiida ko jooni, a bonnay ɗuma. O yaha ɗo, o jomboya debbo, o er Afrique to, o waɗa ni, o wattitira ni. Si ɓe naɓi ɗum ka noppi makko, janngo si a aroyi, si a wiɗo rawno o inna o waya, no ɓawli. Kala ko ngal ukkuɗaa, naa ngal ɗon. Ko waɗi o lowanooma haa ɓe inni, finkaari lowaandi no fogga. Kono sonnaajo lowaaɗo fogataa. Tawa hannde kadi on faamondirtaa few. Jooni non ko anndaa ton kon, fayda ko jon sonnaajo on e paykun kun jogii priorité. Kan jonnata faveur on ko kamɓe. So yahii ton ko heewi kon ko kanko bambantee. Ɓe fuɗɗorno alhaali hari, lo'uɗo no fota e tambiteede. No anndaa hakkunde gorko e sonnaajo, ko sonnaajo on ɓuri lo'ude. Hakkunde njano e paykun, ko paykun ɓuri lo'ude. Kono ɓe bakki, ɓe sembinii ɓe, ɓe donnini ɓe haa jooni, ɓe woni noon jooni, ɓe yaltinoyi kakarayaagal. Ɗum no toon anngal pottal ngal tawa sonnaajo on ko kanko jogii. Ka gorko on no wakkilii, no waɗde ko mari feere ko fof, kono faaleeji sonnaajo on e mawɓe mum ɓen heƴataa e ko gorko on mari kon, e ko woni e waɗde kon. Ko ɗum waray tawa e gasataa few. Falliraangal wo. Hay si debbo on no faamno wonde ko, kono ɓe mawɓe makko ɓen ɓe puusay mo haa tawa kanko tigi, tawa o waawataa wondude e moodi makko. Ɗum no woodi. Nokkeeli goo, ko e gorko on woni. Gorko on jooɗoo, wi'a jooni awa ko affaire sociale ko wona heɓe ɗon ko hee. Tawa gollataa, dawataa, henndataa. No yowi tun e beru, ko laamu ngu woni okkorde ɓe kon. Jooni noon sonnaajo si no reeni ko ɗum ɗoo jooni, fayde ko kamɓe kafi, normalement ko wona heɓe, ko ɓiɓɓe yoɓetee kon, ko yo ɓe senndu. Jooni si woni dépense on fof ko ɗon, Maanaam ɗum faandaare gorko on ƴetti fof, puisque dépense ko gorko on duwano waɗde. Ɗum kadi, debbo on wiya ɗum ɗo, yani wona gere, sabu honɗum gorko on alaa e dépensude ko haanno dépensude kon no yowi e ko ɓe wona e okkoreede kon. Ɓay noon sonnaajo no anndi ko ɓe wona ɓe okkoreede, wona gorko on woni e waɗde, si a waɗaali dépense a ñaaɗataa. Tawi na a libra dépense, a suusaa ñaaɗude ka galle. Ko dépense on watta haa on tigi ne heewa, tawa ɓeynguure nde wonde ɓe hume. Ɗum ɗo kadi no woɓɓe goo kadi ko ɗum wayi. Haɓɓitoo kadi ko ɓiɓɓe ɓen woni heɓuɗon kon, ko ɗon henndoto kañum fow, maa henndo ko ɓuri ɗuuɗude kon, ɗin ɗon ellaaji fof ko no nder. Haqiiqa, mo bee no haani waɗde ko haani waɗde kon. Ko Lislaam no fawi gorko farillaaji, dépense on, koltu mum, hoɗingol ɓe ngol, ñawndugol ɓe, ɗum ko gorko on farli. Debbo on ɗoftagol ngol, nanugol ngol, dankagol galle ɗen, danko ɓiɓɓe ɓen, waɗa ko welta moodi mum kon, ɓuttina ko ɓernde, ɓuttina galle ɗen, ɗum ɗo kadi kanko waɗi. E nokkeeli goo non, ko ɗum waɗi, ñaawore nden ko woni ton ko waawataa ko général inna ɗum ɗo, ko ɓee ɗoo tooñi, ɓee ɗoo ko tooñi. Ɓay nokkeeli goo, gorko on ronka heɓde no gollira. Ɓe inna jooni awa, ani golluɗo wo golluɗo, haray ko kanko duwa dépense mum. Ɓe nani debbo on o golli wo si gorko on newni. Gorko on newna, debbo on yaha golla. Jooni non ɓay gorko on kañum alaa e gollude, haray faveur o fof ko wonɗo e gollude on, ko on ɗon waɗante. Jooni non debbo on no gollude, e hoore ko gorko on newnani mo, o haɓɓito kadi jooni ko ɓiɓɓe ɓen heɓata mo fof kadi o watta e hoore ɗon. Tawa fayda ko heɓi o, mo canalise ko ka makko ɓen ko toon woni e yaade. Ɗin ko jirku jarɗo fof ko no nder ɗon, ko ittata ɗum ko fof, ko hulgol Allah ngol, waɗa ko haani waɗde kon, muñño ko haanunoo waɗeede kon, si tawii waawaali heɓaade fof, muñño. Ko ɗum ɗon ɗum woni lekki mum ɗum. Annda ɗo ko ngurndan nii, ɗum lanndi. Laakara hewtoyto. Mo bee lannditete ko haannoo waɗde kon, ko honno waɗiri, o yoɓee kadi. Annda wonde ɗo ko porto ɓe ñaawata, ɓe inna ɓe jonnitiima goonga. Si tawii ka Allah a maraa goonga kan, anndu fii ɓe jonnitiima goonga, a heɓtaali goonga kon. Ɓe ñaawii, ɓe jonnitiima, ɓe ɗum ɗo ko an jeyi. Tawi ka sharia l'islam, na an jeyi, wallahi si a ñaami, a ñaami ko haram. Ɓe inni qada'ul qadi la yuhillu haraman wala yuharrimu halal. Ñaawoowo ko ñaawata, jonnita goɗɗo. Ɗum ɗon dagintaa ko harmuno, harmintaa ko dagino. Si ñaawoowo on ñaawii, jonnitiima ko harmi, a hende kon a ñaami ko ko harmi ñaamuɗaa. Si o ñaawii kadi o jattitii ko haqqe maaɗa, o jonnii goɗɗo goo, on haqqe maa no heddii ɗon ko haqqe maaɗa. Ɗon ɗon yimɓe yo fotu faamugol ɗum ɗon. Amma non jooni, no ɓe lanndon ɗoo ni jooni, si tawii woni gorko on e debbo on ɓe pooɗondirii fiwagol hulɗu, ka Lislaam ko wiyetee hulɗu kon no dagii. Honɗum woni ɗum? Debbo on si tawii moodi makko mettitii mo, o rewi rewete ɗen fof, o tawi moodi o no mettitii mo, o waawataa mo jokkude haqqeeji ɗin hannde kadi. O mettitii mo cep, yo yii mo, tawa yii mo. No newna o torto hoore makko. Si gorko on jonnitii mo nii tun, alhamdulillah. So o wii, "He, a jonnay lan teŋe fereeji ɗin," o jonnita mo. Si innaama non teŋe, ko kala fere ko o wannoo si o henndii sonnaajo. Wonaa wi gorko ko hiwraa kon ka juuli ka homgol dewgal ɗon tun, ko 2 millions hiwranoo, ko ɗum woni teŋe o. Valise on ko ka teŋe tawa. Ka haɓɓere goro dowmirɗum du'a, torde e tortorde, yaaru ɗum ɗo ƴawri ɗo, Fof ko konti, ɗum ɗon fof ko e teŋe konta. Ko woni kontaaka e teŋe on woo, ko peeral. Ko finansaaka peeral kon, ɗum ɗon ko siɓɓe maɓɓe e yiɓɓe maɓɓe fof ari ñaami. Kono ko lutti kon fof, fereeji ko wannoo kon, ɗum ko ka teŋe konta. Jooni non, si tawi moodi makko mettitiima, naam, moodi makko no waawi wiide jooni, awa, a jonnay lan teŋe on, fereeji ko mi wannoo kon, hara peera on tawaaka, a addere no mi jonnite hoore ma. Maadaama na moodi makko mari ella, ko woni moodi makko mettitiima ɗum, o henndoo ɗum ɗon, o hetta hoore makko. Jooni non, ɗum ɗon ko ɓe haalda ɓe fotta. Kaa si debbo on waɗi hiila haa ɗum hewti e juuɗe gorko on, o inni, awa, ko mi naɓunoo ɗon, ko mi transfert no, on yii ka konti mon ɗon, on yii to mbuuɗi ka. Awa ko ɗum ɗon woni ko mi ɓoorori on kon na, en ɗowondiri, alhamdulillahi, on wonti gaɗa, mi woni gaani. Kaa ko ɓe jooɗoo ɓe haalda ɓe fotta, gorko inna jaɓi. Jumhuur en wii hii ko ɓe haalda ɓe fotta, ko gorko on jaɓata. So jaɓaali haray, ko si debbo jonni gorko on jaɓaali haray kontaaka. Maalikiyankooɓe ɓen ɓe jogii riwaaya wonde ko si hewtii tun, no hewtiroy mo woo. Si hewtii mo, ɓaawo o hari o anndaa ko no hewtii mo tun, debbo inno e awa ɗoo, ko ɗum ɗon woni fii ɗum ɗaa nan. O wi, o waye. Ka Maalikiyankooɓe e on riwaaya ɗoo wonde haray kontete. Haray ngal heli. Ɗoo no fota e darteede moƴƴi. No woodi worɓe goo, tawa ɓe faalaaka debbo on few. Kono ɓe faalaaka kadi accude mo. Ɓe faalaa mo lettude ɗon, pina mo ɗon, fii wota goɗɗo goo ƴettu mo. Kono kamɓe ɓe faalaaka. Ɗum non no heewi. Ɓe accita, ɓe wenga mo ɗon, ɓe jomboya goɗɗo goo, ɓe wonda e mum, ɓe jokka haaju maɓɓe. Kala ka ɓe nodda, ɓe jaɓataa nootaade. Ɓe inna, "Haa mi yiida e bappa, haa min ko ben an en anndi." Ɓe waɗa ɗon sonnaajo on e mawɓe mum, ɓe waɗa mo ballon. Si ɓe yahii ka mawɓe, ɓe inna, "Menen, men anndaa ko ɓiɗɗo amen on, ko kanko, menen, meɗen waawi mo tornaade, kono men jonnitantaa mo." Si ɓe yahii toon, ɓe inna, "Na, min, ben an en men faltondiraade." Wona ɗum duuɓi, duuɓi, tawa ono kalii ɗon. Sifa on kaa ɗon, si ñeeñinaama haa gorko on hendike, ɓay tun ko lorrugol mo on woni, ad-dararu yuzal, lorra ko yo ittu. Ɗon hiɓe waawi, si tawii solution ko heɓaaki, no ɓe sertira, tawaama le pellet o gorko faalaaka wondude o sonnaajo, ko woni tun ko lettugol mo faalaa, pina mo ɗon, waɗa mo ñiiri bare ñawndu, ñaamataa goɗɗo ñaamataa, ɗon konngol Maalika mankani. Kono faale tun aduna, faale wongol hendagol liberté, gera ko faala, ñalla ka faala, yewta ɓe faala, tawa jooni woni nagge ceeɗu, humataake, aynataake, oorataake, yiltataake, wattaake hay fus. Si tawi ko ɗum ɗon o faala hettirde hoore maɓɓe, ngol laawol ɗo ɗum no sellata. Sabu na, ko wasila ila al haram. Wa ma kana wasila ila al haram fa huwa haram. Kala ko tawata ko laawol fii hewtinogol goɗɗo ko harmi, haray no harmi. Debbo woni ko nii tun, kun fen hoore mum fii yo gollu, heɓa jawdi, mooɓa, darna, waɗa ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗa. Ɗum ɗon dagataako ka o sotto e juuɗe moodi makko e hoore ɗum ɗon, nii nalani on. Haray ko ɗum ɗo woni ko mi anndi e masala o. Wa billahi tawfiq. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.